joni ɗum naati nofru makko o waynaaki ceerno hamme comciɗi o ɓorninooɗi yo ɗin tan o yaltidi o noddi ɗon sukaaɓe ƴoƴɓe o wi ɗumen mballe kam ɗo e jambere njeyi ƴeewani mo jambere moƴƴere ngaddani mo o yalti o fayi ladde yeɗen nganndi fuuta waɗi ko ɓuri heewde mum ko murtoode eywa e gawde e fofof kadi nana hum so tawi a fellitii wadde leɗɗe noon moƴƴe noon ko jambere ndartata jambere wawata addude leɗɗe moƴƴe o yehi haa o yettii ɗo o teenata ɗo o dadii haa o tiiɗi leɗɗe ɗe woɓɓe ne mbiya ko donngal murotooɗe woɓɓe ne mbiya ko donngal gawde kono kam ko peccitɗe kam ko waawi wonde fof ko peccitaaɗe o fecciti haa elle o waawaa rondaade ngal hakke ko donngal ngal mawni eywa o dadii kaala makko o tekki kaala makko o waɗi tekkere o dadii wutte makko dolokke o ƴetti donngal ngal o fawi dow hoore o ari haa o yettii galle omo o yiɗaa ceerno hamme yiyamo ceerno hamme yaltii hankadi ina darsina hankadi kay almuɓe fof no kulli ɗum no njannga haa o naatiri yolnde o fukki donngal ngal hakkunde galle to ndeen o fukki donngal ngal ceerno hamme yuurni yiimo yiimo deƴƴi deƴƴere nde ko duwaw deƴƴere nde ko duwaw machallah deƴƴere nde ko duwaw ceerno hamme deƴƴi o arti wayno ceerno hamme yiyaani mo ceerno hamme wiimo aan ceerno ande a waynaaki kam o wi a ceerno mi waynaakima de o wi aan a waynaaki kam teenol o wi a ceerno nanmi tan ko galle on wiya ɓe ngalaa leɗɗe hannde ko ɓe ndefri eywa min ne pellinmi tan yahde barkinoraade nde ɗo waare ngaddoymi ɗum haa jooni ceerno hamme deƴƴi deƴƴere nde ko duwaw alhamdulillah ndeen on ɗo duwaw noon woni ɗiɗo otoji machallah e ɗiɗo tracteur uji machallah e ɗiɗo welooji gonga e ɗeɗo e ɗiɗo saretaji dondotoɗi leɗɗe ne ngaddana pukka e oɗo galle ko ndeen waare makko wootere nde o teelanno ceerno hamme baba talla machallah so tawi a tampani Allah so a tampani tampanɗo Allah ma a heɓ Allah wallahi a tampana Allah keɓa Allah walla tampana tampanɗo Allah keɓa Allah waare nde ko ni sifa mum arduno machallah ceerno hamme baba wona ina weerti juuɗe mum ina duyi ala o deƴƴu deƴƴere nde noon ko duwaw machallah deƴƴere nde ko duwaw enen kala nandi tawarkalla machallah jarama ceerno Mamadou Yousoufou Cissokho bandiraɓe nani kono kadi ya paami tigui kadi ya beltima hen hano hannirta ni ceerno Mamadou bandiraɓe ene kettide ene belti ene beyti machallah sikkala woodi ɓata kolliri wonde hayto tan ko mbaylarnaɓe hakkude makko e mbaylar enɗam ɗam juba ɗon hankadi jowen hanko uddita ɓoggol ngol bisimilla ceerno Mamadou bisimilla eyi hakkude makko e mbaylari andi kamɓe adimo ɗon ɗo cilon ɗo sabu Sare Alpha naɓe nayo ceerno Ousmane ceerno Demba ɓen nayo kamɓe nayo Sare Alpha naɓe gadimo ɗon e ñamanari naɓe tato ceerno Hammadi Misra ceerno Abdoullahi e biyeteɗo ceerno Kanjura Mawɗo ɓe jeeɗiɗo e biyeteɗo ceerno Dawouda ceerno Dawouda Baylo bamum Jibril ceerno Dawouda en ayi koɓe jeetato eywa on sahaa kamɓe fof adi ɗon ceerno gonga kono nde o ari nde ceerno hamme baba qissa hakkunde mum e ceerno Mamadou Saydou omo ɗanno donoto e ceerno Hammadi Baylo on jogotono sawdu makko ceerno hamme baba ɓe jeehi Sinthiou Bamamɓe nde ɓe jeehi Sinthiou Bamamɓe ceerno hamme ko baalowo rewde Allah baba Hammadi kañum ko ɗantoɗo jamma o jengi o wimo ceerno Hammadi ummo wooda ko mbaɗanɗa Allah neɗɗo walta ɗanade ha weeta o wi ceerno accanmi ɗano mi rewrani e ma ha mbaala julde mi waala julde ndewnumi e ma ko Allah waɗi e ma ko ko Allah waɗi e ma ko ñande dargal janngo kala ɗo natɗa ko ɗon natami
ɗum ndewrumi e ma ndewrani e ma mbaala julde mi waala julde mi ala garanti hooram ndewmi e ma ko woni e ma ko ñande dargal janngo kala ɗo naɗɗa ɗo machallah gonga ceerno Hammet Baba de ha fajiri salatu waɗi ɓe jeehi ɓe juuloyi ɓe garti on saha noon ceerno Hammet Baba wimo ceerno Hammadi armi jaabo ma konngol ma hanki o wi konngol ma hanki ngol Allah haalnima goonga ndeysan gonga o wi duɗal men ngal e ngal waɗi waliyaaɓe jeeɗiɗo machallah e ngal waɗi waliyaaɓe jeeɗiɗo gooto fof ina defi leñol mum ñande dargal jam allahu akbar machallah o wimo ha o wi gooto fof ina defo leñol mum ñande dargal jam allahu akbar o wi ceerno holi ɓen o limti o limti jeegomo o deƴƴi hoore makko hatta kam haalde ɗum komi haalta toroɓe mbiya babiraɓe mumen kaalaka allahu akbar ala mi haalata gonga o limti jeegomo ha hedde jeegomo o arti e makko kanko ceerno Hammet o deƴƴi nden o deƴƴi ceerno Hammadou wi mana jeeɗiɗo mbiɗa ɗum noon ko an watti jeeɗiɗo sabu ko an woni ceerno duɗal ngal o wimo aha o wimo ɓeɗo jeeɗiɗo o wi ɓe jeeɗiɗo fof ko ceerno Mamadou Saydou Alpha ɓuuri jogade defare to Allah allahu akbar machallah Mamadou Saydou o wi ay o wi Mamadou Saydou ngel jiiɗa o ñande o timmini duuɓi 40 kala juulɗo caggal makko tewmum harmade jeeyi allahu akbar alhamdulillah rabbil alamin mbaylaari haalana ɗum machallah Hammadi haalana ɗum gonga o wi miɗo yinno haalde ɗum to duɗal to o wi kono mi suusa gonga an noon miɗo hooli jamaragal ma somi haali ɗum a yaltina a feññinat allahu akbar o wi ceerno ko ni ɗum o wi kadi kalifa ma Allah makko ko o koddiɗo ma allahu akbar machallah o wi ceerno kadi o yaha o koddiɗo ma o wi ceerno min somi ɓaari ko ñamanaari jeeyami gambi komi gambinajo kanko ceerno Saydou so ɓaari ko futtoro heddoto min holno wonirta koddiɗam o wi no wawi wonirde fof o wi soko gambi ko tawata ko fuuta ko walla bo ina wawi tawa ko fuuta ko tawoyta ko gambi ko kono ɗo wawi wonde fof kam ko koddiɗo koddi machallah o wi ceerno mi nani o wi kalifa ma Allah makko mbiɗa alfimmamo ko ndem ɓe garti cilon e ɓe jirgodira subaka alkamisa ceerno Mamadou Saydou addi jirgal mum sariya no almuɓe mbatta ni o wi ala an ala hen an a ala hen saabu ceerno men wi an sa timmini duuɓi 40 kala juulɗo caggal ma tewmum harmat jeygol o haali ɗum ɓiɓɓe sohna e Fuuta fof no jooɗi weltiɓe belti eyyi adiɓe weltade ɓe goni suɓaɓe e ngol leñol ha hande ina woodi noon goɗɗum ko jingui tan ɗum tan ko kiram tan wona ngami woodi hen mettinɓe kono noon kam adiɓe nande ɗum ɓen fof beltima e ngol ɗo konngol eyyi ɗum ko toɓɓere hen wotere hakkude makko e Mbaylaari ɗimmiire nde kanko ceerno Hammet Baba Tall o noddi ceerno Mamadou Saydou o wi ɗum ceerno miɗa yiɗi taarode nde fewne waɗe taarode sunna fewne ha moƴƴa ƴeewa almuɓe ɓe kooliɗa dawdon o wi bisimilla o ari o noddi ceerno Hammadi a yii Mbaylaari woni ko ɓe makko fuɗɗima hankadi jokkodirde o ari o noddi ceerno Hammadi o wi ceerno wi en daw an noon subtanta en ɓe dawdeten ceerno Hammadi o yehi o noddi babiraɓe am ɓe tan ɓolɓe o waɗani hen hay goto hay cubalo ala hen hay cubalo goto ala hen hay cubalo goto waɗa hen nden o subti ɓe ngari ɓe goni jeetato ɓe ngari ɓe dari ceerno o wi ceerno Hammadi ande ko leñol ma tan nodduɗa o jingui ceerno Hammadi wimo aha nokkuɗo mawde fof koye hunde ko mo waɗata ɗum kay ina wawi somi noddi woɓɓe calo kono ɓe noddum ɓe ala caltoɗo yamirore nde kadi ko yamirore ceerno alhamdulillah ɓe ndewi dawol ngol ɓe pewni taarode nde pewnugol ngol ganduɗa machallah elle meeɗa ka fewnirede ɗum ha ɓernde ceerno Hammet ɓuuɓi machallah o ari kanko ceerno Mamadou Saydou Alpha o wi ceerno joni nde min gayni ar ƴeewa ar daara dawol ngol o naati o daari o tawi no o yiɗiri tan fewnira ɓernde makko ɓuuɓi hen kanko ceerno Hammet Baba o arti o jooɗi nden o arti o jooɗi hade makko waɗande ɓe duwawu ceerno Mamadou Saydou deke ina hoyɗuno jamma o wi ceerno hami haalanma hade ma wadde duwawu mi haalanma koyɗol ngol jiimi jamma hanki o wi wonno koyɗol ngol wayi
o wi mi hoyɗi miɗo yi gorko joɗɗo danejo tal ɓorniɗo comci joɗɗi urɗo o wiyani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi on wi kam Mama Saydou a rokkama hinde wi'etene Mbaylari. Allahu akbar. Jon noon ceerno hamme wimo aha ko heddi ko deƴƴu kay ko heddi ko deƴƴu min adima hoyɗude ɗum. Allahu akbar. bal bo an wona Mbaylari tan dokkeɗa machallah an dokkal ma ngal ne yaaji kono ko kamɓe puɗɗortoɗa. Allahu akbar. ko ni woni hakkude makko e Mbaylari o waɗani ɓe duwawu woni hankadi minen ɓurɗo ustade e amen o jaɓata ɓoccitomo radiyallahu taala anhu wona timmal amen ko timmal makko ustare amen nde o ƴetti o watti e timmal makko ngal radiyallahu taala anhu oɗo ceerno meɗen yo Allah junnu gurdam mum elle ko o ɓuuri hay tinnade e ɗum yettore wodani Allah eɗen ñaganimo Allah subhanahu wa taala judde balɗe e tinnade e ɗum e on aadi subaka Allah fo omo hestitina alhamdulillah rabbil alamin en calminimo en juurimo machallah machallah ɗum noon bandiraɓe heeɗiyankoɓe Safti men Dakar FM e yewtere men hande yewtere men andu hoorema wottade ceerno men mawɗo seftoraji din Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Ba welamma waɗi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Modou en doyrat ɗo yewtere nde so Allah jaaɓi min jokku so Allah jaaɓi ha korka ɓenna ha taarih o timma so Allah lamɗo jaaɓi saabu ɗum ɗo ko nafoore rendogo kadi ɗum ɗo fotani wayrude dental ngal fotani wayrude bandiraɓe julɓe karallo hojmaji gasi ha laaɓi ha cogono dow ɓittan 77 784 44 42 oɗon ndewendi yewtere men andu hoorema ɗo Safti men Dakar FM oɗon ndewendi chaîne men YouTube mo Nangue TV bisimilla moɗon kala jiɗɗo yebde kadi yewtere nde e nder YouTube so naati waɗi e Nangue TV Sénégal ma waw yiɗɗum en direct yeeɓa ɗum kadi ko nana inchallahu mawla taw karalla men ko Abou Thiam maccuɗo haaji mum to banggue chaîne Nangue TV bisimilla so gonde